وعليكم السلام ورحمة الله. جارنو مالك نجا، مالك نجا خل من هنا نجا كلام الله مجر. من نجا كلام من نيمور ما عنده في الدنيا تون دين تنقل أوداك. قال أوداك وانسا تقل لما تو تيمين جه يجول يد انقر تومي تومي قال أودام. أيكون من نجا مجاكران نيمور ما لا بور قدم دين جاكر من نيمور ما لا كبر wa belma en ballondir en fof kadi ko beta wonde an ko kalta ko ala jogi dalilu e kala fu andu kany nenene jogi dalilu war sikku ma taw wonde an tan jogi dalilu ala ayno jogirda sembe wiide ala jogi dalilu ko kalata ko minen nen haalobe minen nen ko non min jogiri dalillaaji kadi ko biida wonde gaddoyme aya goddo ala aye je dendinte hadiseje dendinte hadiseje e aye je dendine min ko dum woni ko mbadam mami don inshallah amma non o do aye mo biida o aye o nan do ene lapti e ulma kuntu bid'an min ar-rusul ay ma adri ma yuf'alu bi wala bikum an ko do kada aye gasani in attabi'u illa ma yuha ilay ay do min woni mahallu shahido in attabi ummi wanani illa ma yuha suwana ko mi da wahye e am tan woni ko dewmi jinno mi non andinde do joni ko biyata ko nelal sallallahu alaihi wasallam hore mudulna ko wala ko wahye da mun halata so goddo non darima wi'i wonde jibril are mu walla malakul azrail no biiro tonni walla no be biirata kambe sufyan ko malakul mauti maana en fonno arde e mudulna kaza on saaden on haiti sabukari ari do malakul mauti alata malakul mauti munci sabu teddugal kari ko annababe kebani ko qur'ana riwti so neddo haali dum so goddo dari ma wi dum ne wawi wonde wada ma defender hato dalilu mun hebete yo amma non ko kala e tedde ayo ko wa ma ana illa nazirun mubin wa ma ana ay mimmi wanani illa ay nadhirun kubi jertinowo mubinun maana labbinowo penninowo gasi ko dum non woni ko ay o ha hande in attabi'u illa ma yuha ilay ay ha hande be to ko tentinde in attabi'u illa ma yuha ilay wa maana illa nadhirun mubin mimmi wanani so wana jertinowo anani ha mubinun ko penninowo ko jertinta ko omo gongo ko omo yirentina ko dum don kanko omo labbina dum dum woni maana gondo do maana ko tentinde tan kongol ngol wiim in attabi'u illa ma yuha ilay ay do kam sikimaato beedi beeto ni bom ko labbinde ha hande ko kalmi ko in attabi'u illa ma yuha ilay wa maana illa nadhirun mubinun dum woni ko biida wonde mi yettinani ayo bismillah ol ko ihtijaju goddo mo jogida hen de fatma hen assalamu alaikum cherno Malik biida wonde mi jangani ayo ulma kuntu bid'a min ar-rusuli ma adri ma yuf'alu on biida mi jangani dum ha ma adri ma yuf'alu bi wala bikum on biida mi jangani dum mi jangi dum hedo ojo mi kan haali dum nan ton Allah tabe ojo goddo o malla tabe ko ojo gadiido ngoppula jettuda ojo dimmo so wana dum min kam mi jangi ayo hala ma no kalirda do kaada do jokkumi hal ko kalda ko min mi haldum ha timmi e ayo on jokkumi ta yettanoki do in attabi'u illa ma yuha ilay on ay ana jangano dum de pirtataande sa yeddimi jippina o jomaada on ay kedde ayo woni ma jangani kadi biida in attabi'u illa ma yuha min ko mi debinto do wana non mi firdirte in attabi'u min mi re min ay in o woni ko riwtude in attabi'u min mirindaki illa ma yuha sobana ko wahyina e am ay in o way kono rewtugol ni ay min mi rewani wiete sobana ko wahyina e am qur'an so tawi ana da way qur'an jangi qur'an bismillah min jaddani ma jangi qur'an ay kono no jangirda ni qur'ana no gandirda ni qur'ana jaggudu goddo ne kadi ko non Allah subhanahu wa ta'ala bay rokkirte dum non ay mi wiyata ma mi jangi qur'ana mi de wi ma wonde mi de andi qur'ana ala min kam biya mami
ko wonde an no biiruɗa nodditirɗa aɗa janggi qur'ana aɗa andi qur'ana ni ganda kadi wan woɓɓe kadi ɓe allah rokki kadi janggude qur'ana ganda qur'ana kumpite qur'ana ɗum kadi so wonani leñol ngol en jaata hay nokku noon eyyi inchallah kanjum neɗɗo foti waɗe tan ko hoore mum ay hoorema ko hoorema tan goƴƴa holto paaɗa an eyyi beele allah ne welama walla welakama ko ɗo woni probléme kadi won hadis ka ɗum ɗo aya qur'ana ne haali nelaɗo hoore mum wi anda ɗo fay ma kuntu bid'an min ar-rusuli kamɓe fof ɓe gandi ɗum kamɓe haaloɓe ɗo sernaɓe fof ɓe gandi kalami fo anani o wi mi anda ko jogori wonde yam ko so jogori ko kewoyde yam mi anda ko jogori kewoyde moon kono ɗum haɗani yimɓe nan ɗo joni tan kaala e nelaɗo ɓe ganda qur'ana haala hunde an kaala goɗɗum ko jiida e qur'ana ɗum kay on naggoɗo kay ɓuuri bonde sa lurodire qur'ana aɗa sikki ko aljanna paaɗa aɗa ɗamin yiyade aljanna hujje ɓurɗo wonde mawnuɗo ko allah haalata a lurdi e ɗum ɗon eɗen gandi ko lurdi kay lurdi kay no weeɓi andude so neɗɗo haali ko weñi tan koko luuri joni noon holto gonga woni est ce que haala allah so aldi e haala mbawa ko wonde fo aduna hayso wiya ko eggina koye nelaɗo anande holko gandatomi ƴettoy ƴettami ko haala allah kaami gayna kala ko yaadi e haala ɗumɗo allah mi jaɓa mi wiya ɗum ɗo ne wawi ummorade mi e nelaɗo kala ko yaadani e haala allah anande wiyama nelaɗo haali ɗum mi yeddat ɗum mi wiya ɗum ɗo déjà potmi ko yeddude ɗum mi wiyani wona gonga eyyi sa yeddani kam deƴƴa tawi a wawa wiide wona gonga deƴƴu eyyi hadis mum kadi ne ari man ra'a min ko mum kan fota yeyru bi yeehi bawɗo ɗum kadi jiiɗo bonande yo waɗ ɗum ɗo hayru wuro yo firtu yo ittir ɗum ɗum kadi junggo makko ɗum ko firti ko pouvoir fa illam yastati bilisanihi kaala e ɗemgal ma mbiya ɗum ɗo moƴƴani saɗa suusi sa wawa ɗum ɗo deƴƴi e ɓernde ma ɗum ɗo cuuɗa ɓernde ma ɗum ɗo jaaha lawol ma ɗum ɗo kadi ɗum ala ko bonantuma ɗum ɗo fo laabi aɗa wanna ɗum ko anma hen ƴettude lawol ɓurgol wonde facile sa tawi lamde ko ɗum ɗo sa haali tan ko mbaratma allah hokkima feere aɗa wawi deƴƴude mbasa haalde so tawi aɗa andi lamɓe ɓe ala ko mbawima komno hande ni hande ɗum ɗo ko belɗa fo belaɗo fof wiya makkisal hunde belaɗo fof wiya ɗum ɗo kadi gaswani hunde belaɗo wiya ɗum ɗo président malien hunde belaɗo wiya macron hunde jamanuji ɓenni sa wini joni joni gaddoyɗa mbareɗa surtout hayso mbinoɗa noon tan ko fédérba ɗo anande e yonto mum jibina ko 1800 ɗum ɗo 18 anande sa rena ko jogoɗa ko warede allah ittani en ɗum ɗo fof aɗa wawi haalde c'est la liberté d' expression wadde saɗa haalana yimɓe hankkadi a jogimo liberté wat da'awa ɓurɗo moƴƴude e da'awa anande ganduɗa ko woodi ko eko woodani ko dewindoɗa ɗum anande pour wawde fewde ko ɗum ɗo woni jangde ko heddi ko an ko janguɗa ko aɗa wawi huñade foof ha laaɓa kalana yimɓe ha gayna kono a famani huñade e famde wona gotum restidde woni ɗum ɗo kadi huñade ɗum ɗo kadi ɓurana fo ha ɗum ɗo tawa hunde a famani hen ɗum hay cukalon toko sonne kuñi ɓurana tawaydata ganda hen wadde famde qur'ana e famde hadisaji kalata paama ko yaade nelaɗo eko yaadani e nelaɗo anande ɓernde ma nde ɓaɗaɗo totta haqqille mbawa ɗum ɗo sedde anande ƴetta ko moƴƴe ma ko mofta gonɗina ɗum mayda hen ko moƴƴani ma ko beddoɗa ladde mbiya ɗum ɗo yaadani haala allah anande beddoɗa ɗum lakara gasi rabbini famni sen jeehi allah ñawa en ewa cheikh malik ndiaye professeur ƴeew o heeɗo audio ma ko an woni mo timminani ay o kono min kay sa heeɗimo audio ma nan mi haala hen ɗo puɗɗoriɗa ɗo mi kontina aya o eyyi heeɗo oɗo audio mi heeɗima oɗo audio eyyi min mbeɗa andi ko kalmi aya o mbimami mata heɗaki ko kalmi dow ko mbimami min komi jofaniɗo neɗɗo pour wawa yiitoyde aya mo kalanmi o wona jangude aya o komi jofiɗomo par ce que neɗɗo ne jofo hunde e nder haala aɗa wawi jofade hunde taw wona jangude ɗum jiloɗɗa ya ƴeewoy par exemple mbiya ɗum ya ƴeewoy aya anande ma kuntu bid an min ar-rusuli ko noon mbanmi wona faami wadde a anda ko mbaɗanmi sinno andude ko mbaɗanmi on sanga ganda gonmi koye jangude min mi jangani en joddaki en mbaɗani komi jofiɗo aya kalmi fuɗɗode aya anande mbiɗa ko yomi janggo aya o ha jofa te an a heɗaki haalam ka sinno a heɗino haalam ka ma andu min komi jofiɗo heɗo o joyam o ma andu komi jofiɗo eyyi jofiɗo e janggowo wona gotum anani ya rutto aya tel anande biyowo ni anani
mbaɗe feere paɗe kam mi janngana on oɗo aye waɗa gooto eyi ana nde ko ɗum ɗon waɗi ko mbaɗɗa haalam ka sa heɗima ɗum a faami ɗum ma andu komi jofiiɗo mi wona janngowo komi jofiiɗo aye o ana nde mbele ma yimɓe ɓe ma paam ana nde ɗum ɗo mbimi koye duttoɗe e ayetel wayi kono wiide duttoɗe e aye kadal ni anani joni noon janngoɗa hen mbiɗa janngata aye wa timmani te a heɗaki haalam sa heɗima haalam ka no ka wayi yuɓɓude ni ma andu min komi jofiiɗo mi wona mbeɗa jannga aye ko mbimi ko yon jongoye ɗum ɗo pour dallinindemo yo neɗɗo yo rutto e oɗo aye sa ruttima e oɗo aye sa janngi ɗum ana nde on sanga ma waɗi hoorema par ce que nelaɗo allah saah sallam ko haali ko ana nde wi goƴami ko hooram saka goɗɗo ɗum ɗo kadi mi annda ko waɗata e yam mi annda ko waɗata e goɗɗo ayi nelaɗo wini e nder ɗum ɗo kadi qur'ana ko ɗum woni ko kalmi an kalata ko ɗum ɗo inattabiu illa ma yuhaaliya kalɗa ko ɗum ɗo hoore aye o e wattan aye o anani par ce que an ka diwɗo aɗa andi ka diwɗo eyyi kalɗa koɗo rusuliɗo anan de caggal ɗum gaddoyɗa aye goɗɗo tawateɗo suratu goɗɗo anan de mo ganduɗa hoore ma mo kalɗa tawa faccirta ko hedde wattan ɗum ɗo aye o a diwi ɗum ɗo kadi ɗum ɗo a diwi ko woni hakkude ko heɗo o joma o sa diwi ko woni hakkude ko firtu ka janggani aye o gonko mo anda wajomi kadi yomi waɗa ɗum min yi ɗum ka aɗa ndi aɗa no fengiɗi noon aɗa janga aye a jofnanima ho gasi anan de jaaha paya no wiyatano kadi e simore wonde gaddoya toon kono faccire wattana aye o aɗa diwi hakkude o anani tawa janggidani aye o ha laaɓi a janganno kay aye o ha laaɓa jaaha noon ƴettoya aye ɗum ɗo goɗɗo gonɗo tawateɗo ɗum ɗo suratu ɗum ɗo kadi mi addino ɗum toon ni tawateɗo suratu no wiyata kadi zumar sa yeehi addoyimo noon nde mbawa faccirde ko woni ko watten attan wattan aye o heɗo o joma o ma taw wona noon wayi ma taw o joma o a fuɗɗi ha ɗo rusul ɗo kalanɗa ko ɗum ɗo kadi a janguno ha yetti ɗon paɗa e pular kalɗa ha gayda woni ko kalɗa e pular caggan ɗum paɗa ɗo wattan aye o jiɗɗa yidde aɗa faccira ɗum ɗo kadi wattan aye ɗum ɗo min mo tottumami o kadi a jangganimo wonko diwɗa o joma o wonko diwi haala ma ka feññinani anan de e nder o jomamo kalatmi o ojo 2:57 ojo ɗum ɗo sa heɗimamum an hoorema aɗa andi a feññinani mbeɗen jogimo a feññinani anan de haala ka jinmi yaltinde ka joni no caggal ɗum jeeɗa ɗum ɗo paɗa ɗum ɗo kadi no wiyatno kadi aya goɗɗo ɗum ɗo gaddoyɗa ɗum ɗo wattan ɗum ɗo min ɗum ɗo aya oɗo foti hadde ɗo ɗum mata yiyani ɗum eyyi sa yi ɗum ɗon a anda tan ko mbaɗɗa ko c'est pas normal voilà nanɗo mbiɗa ko heɗo o jowma o qul ma kuntu bid'an min arrusuli puɗɗiɗa halde pular caggal ɗum gaddoyɗa anan de gaddoyɗa woma an pacciroyɗa anan de e addoyde suratu ɗum ɗo kadi zumar anan de woma ana illa nasirul mubin ko ni mbaɗɗa eyyi walla gaddoyɗa wa in ittaba'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirul mubin joni noon est ce que a woppani ko woni hakkudo wa ma adri o ma yaf'alu bi wala bikum alors min ko ɗum ɗo woni ko diwɗa e nder o joma he ɗum ko falsification min mbeɗe fo mbeɗe jopi wo ma adri ma yuf'alu heɗo e haalam ka ma andu min jofimi ko ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ko ɗum ɗo kaɗo haala min jofimi e nder ɗum ɗo kadi aya o ko ɗum gaddirmi aya o an kala qultu ma kuntu bid'an min arrusul ha gayna anan de gaddoya aya goɗɗo pour faccirde anan de in ittabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirul mubin ɗum ko goɗɗo ñagoto ɗum wona an min mbaɗa faami ɗum noon ɗum ko falsification par ce que min koko mbiɗde andinde waaji o poɗɗa ko woƴede hoorema saabu nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam kañumi hoore mum wi anda ɗo fayi anan de o anda onon ne ɗo paɗon a dañi ɗum e haala he ceerno malik wona andu ko mbaɗanmi an wona noon mbirula an mbiɗa ko min aya o mi janggani ɗum ha joofi ƴettumi aya goɗɗo i joni an o kadi dara an o ko mbiyata kam wonde aɗa felira kam ko an tawi an a waɗani ɗum
يودي نن مينو كو بيدا مي جوفناني كو ودي انو نا اراندي سو نيدو جانجي اي ودي فوتي اندو ودي كو جوفاني ما كو هان ما هولودو دوم هوره ما هان ما ارتودي ما دي كام مينو مي جانغاني اي او ها جوفي هو كادي كام جانغودي اي او نجامي جانغوي مي اي غودو ماتو بانا مين بامي كو جوفاند تي مين مي جانغي اي او ها جوفي مي جانغي اي او ها جوفي بيالا حال كما اي او ار جوفنو كما اي مينا جوفانتا كما اي الحمد لله رب العالمين القران بقره ناس مي ويندري دوم هورام مي ودي دوم دفتره وانا جوفني دا اي هاي سو تبي جوفني دا كام كو بور مي روتو تون اناني دي دوم نون مي مي جابي دوم مي سلاكي دوم مين نانا بي مام كو يا جوفنو اي او اي فيرومون فودا كاي كو جانغودي اي او جوفنا دوم اي فيرومون فيرو غو هولاتي ان وان دي كو جيدون ويدو دون تابيتينا دون كو واوا تابيتان دا هاي نلادو هورام صلى الله عليه وسلم ساكا غوندو كو دو وون كو جيدون روتينيد ko jiddon tabitinande o do gorko ko wi ko sellata sellamta dum hayna la sallallahu alaihi wa sallam sabu ayo ma ajwafnani firumun o e jangiri mun o ko dum hollata ul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay ko wahina e makko ko dum o rebata kanko wahina e makko ko wonde neddo so lajal mun jofi beydetaake hen sogon nanton ay qur'an mudunna إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون هنا أولو غوركو ويتي لجل مكو جوفي باتو أولو غوركو أريدو أن أين دون ويا وند ماليك ملك الموت روتيما كنجم دي جاقال فتان مكو هاتمي نانغم دي باتو كاري أريدو لم لكو قرآن جنجنين لم لكو وحيو شرنو كالي أولو نمغني نمغل شرنو جافلا كالي كون غندو لن إنا ناتي حق اللاجي لم لكو بابا أددن قرآن بابا أددن حديث كون جيت لفون جوكو لأي غندل أي mi arando non eden podo ndira ko ganduden ala jogata ko natije pourquoi jogata ko natije ko neddo ko ganduda Allah subhanahu wa ta'ala tabitinani alquran tabitinani sunnana laado makko maana ko wahyayni quran gandal ko wahyayni quran e sunnana laado sallallahu alaihi wasallam jona adana kay ojo mo kaldami o holo ko kalmi e o kalni mo kaldano mi ko gaddi ko ka ko min kalano ko woni adara kay ojo kedo da mon fi nganda ko haali tay nganda ko jaboto momi nganda holto dum jotondiri aye mo gaddumi o ko don pamata dum ko no ata do jom tan kay ko tew jaboto mo neddo mo jaboto mo addo jom tay parce que jabol fawi ko neddo dum do mo jaboto da o wona tan be de janga aye ni tan dan lo vid tan mi anda ko jangar mi ko goni ko kay ne jangar momi de kay won ko jofi ma taw ton jotondiri ko kalde me waji o ko tiyan ko kalta do yene ko dum don wona dum don woni sije wonde ne laa Allah dum do kadi foti rewinaade ko dum ne mum wona dum woni sije wona dum woni ko min kalano ko do ngandata ka or sije bo min haaje mo wona jangude aye o ha jofa ko jofa na haade anande mo kalde mi o ko haala kane tawi o do aye ko dum bi way kono wiide anande e ya simore tel aye tel neddo no wawi wiirudo non anani sada andi aye o no woni render o woni der qur'ana ada wawi jopade aye o taw ko jopida ko alaado tawate sona anande o don aye addanam dum bange goddo ko kalmi do ma kuntu bit an min rusuli addanam dum do Allah haali dum bange goddo qur'ana sona do wadde ko badmi ko jopande manmi ara yidi jangu qul a'udhu bi rabbil falaq wala ya jewe qul a'udhu bi rabbil falaq ara yidi non kono ada wawi halde simore de non de wiyete cagal dum anande biya ya jangoy dum do simore tel ayetel kono so wiimo ya jangu qul a'udhu bi rabbil falaq anande dum kay kom jofido wiyete ko se refere anande ruttade ruttoto ko dum firti hala ma ngorto nan ton ala hale wojo maada goto sa ruttitima hen a e der halamaka biida wonde de e hono wiyeten wakati biida wonde e dum do qur'ana so haali lurundiri e goddum so hadis addama hadis o yoddo dum wata jab hadis o qur'ana o woni kala kala biima bi dum do wana gandal neddo weddata ko hadis wana non fodda wiide kay ko hadis o do jeewete mbel hadis o selli taf don kadi ko bangi mun jeewete parce que en gandi wodi ko qur'ana e hadis
قرآن واوا فتشرت هورمون قرآن فتشرت هورمون قرآن كو حديث فتشرت دم سبق ان الله صلى الله عليه وسلم من القرآن وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى كو قرآن او ان باوا فهمت قرآن او غا حديث holno pamirden njulu ko ni ko darde nangam ko darde joydo darde naydo ko darde tatido ko darde jididdo holno gandirden dum ko o waktu julete ko o waktu woni julete ko dum do woni waktu muxtar hono gandirden dum ko hadiseji nalalu joni so tabi ay qur'an joni no nanirden ay qur'an no alla wiri ndi e der qur'an hafizu ala as-salawati was-salati al-wusta ndede julede de tan joni non a neddo nani dum do tan wiya wonde ay wagasi min kala ko nanimi goddum mi weddima wana ya non yarata cerno ni do halulaj gando halirta dani tay biida ara irri ka gando min no kalirdani min bettam ni bom holna an biirata ka gando ngayna biya so ay qur'an ari hadith a weddoto dum taf ma dama luru ndiri te hadith luru ndirta ay qur'an te en hol ko woni hadith ko ko selli ha tabir yettina lal ko dum woni ko wiyete hadith ko wala dum ko kay wiyete hadith yebete ka dum yebente ko bel selli wala sellani so tawama sellani non wedde ko nelaado ko sallallahu alaihi wasallam ko tibbi ko selli ko dum do woni ko jaggite dum to ko kube dum do ko ceedi ayay mo jangula jono biida nelaado sallallahu alaihi wasallam wi qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ay nimo wanane puddu anani de annabagal nelal ngal wana min fuddi ala ko won adib kam hem dum nelapti wana alla hali dum wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik nelal kam wana kadum fuddi letero won adib mo hen yo dum do wana lapti o yo anda kanko ko jogori wadede e makko ko jogori wadede jango wana kadi hay enen kedo ma andi ko jogodo wadede meden kono eski nelado Allah hadi don la hada sa jokkiti ayo o wiyatuma rewata hen in attabi'u illa ma yuha ilay ay ko do labbinta halaka in attabi'u ay halaka caggal toka ka kala ka joni holko hokkata jawabu makka holko holla bintaka ko kaado do ay o alata joofa faame heba place in attabiu tagalnde o wi min de mi fuddaani ko wiete nelal ko min de mi anda ko jogormi wadeede saka onon ne ko jogordon wadeede a min de kam mi rewaani so wana dum ko wahyinaayam ay jonnon ko wahyinaay nelaado ko dum ko woni wana ko qur'aare sunna qur'aare sunna meeda lurundirde ko neddo kay gandal mu rabbitta waasa andude sunna e qur'aan no rendinirte wala qur'aan e sunna no rendinirte sunna e qur'aan rendine qur'aan e sunna rendine e sunna anda dum non heba aya qur'aana daro wiya don de odo hadith lurundiri aya qur'aan la ko jomul woni mo hebaani hen gandal mun non ko sa jangaani a wawata andude ayo fennataake hadith fennataake wala fenno hadith ala wiide tan wonde tawde tan lurundire waaye qur'aana hono no joni enen no baaden deedo dingre whatsapp ni kala gurbitiido tan ya jatta aya qur'aana tan haala so haali aya qur'aana so hadith haalama wi aya qur'aana o do hadith o do lurundiri ala paski mustawaji di woni ko gandal ngal woni ko yettaaki to nemen enen do ko buri hewde ko haala do e whatsapp e ko en yahatan ne ala ne haala tan gasi kono maana qur'aano haqiqa en rendinirte yaade seje sa itti en yimbe temeder gandudo dum ko goto walla dido kebata hedo do jeewa sa jofni ayo a fuddi ma jangude mo je hedo do jeewa sa jofni hedo do yayi hedo jeewa so tawi a jofni ma mo do e pular a fuddu hen ha jettida anande e nokku kaada don gaddoida aya suratu dum do kadi dum do zumar a jofnani ayo mat min be dem majju kala mi kono jon kay o zuma kono don min kam jofonta ko may ko an jofani kam ay han jofani kam biida yimi halduni ay min kam jofonta ko may be jofon ma ay en kaldani
kaldan mi goddo goddo addo joomu waji yewa ko kam nan ko kaldan non mim a famay ko kaldan non ono ngara tan naato ni discussion on ganda ko yimbe kalata gasi nyaha boya biloda mbiya nok mbiya da dum ni ada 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 arta ada refta lawol tawa tawa hankadi ko gasanno gasi dum wona wonde responsable c'est tout hedo o joomu nan don hetto mo no feewi est ce dum do anana ni hen pular do nanuda hen pular do soa joofnude ay won jaada paada dum do ay goddo ma ra heedaki mato ci kala ko joomu jogaki dum 2 minutes 57 mi joofari mamam mi wonda ko gonda neddo fofon ko Allah hokki dum won ko hokkani goddo on hey. Allah so yidi jangin ma qur'ana do asama wiyu sama wiyu anani tawa dum do hokki ma kala ko ne hokke e dum do kadi e ko faate jangde min mi wonani do mi do wasundira e ma anani to bange a hunyima walla a windi walla di tri comme ça wona dum woni halaka halaka wona dum don hey. Min ne mbedo wonko andi wonko Allah hokki me qur'ana anani kono wona ko mbedo wasano ma an anani dum do njettalmi ko Allah wadani mi ko anani mi wasanta ko ma an wonde mi hebi dum do e qur'ana ey kadi an no nangirda hebde qur'ana ni e min no nangirmi hebde qur'ana ni wana gotum ene wayta wana gotum ey wonko Allah fammini me qur'ana anande an wonko Allah fammini ma e qur'ana dum don min mi wasanta ko dum don min ko neddo hokka koko Allah hokki mi koko dum jettirtumi dum Allah ey ko Allah fammini me qur'ana koko dum jettirtumi Allah min kono wana mbede wasabo mbede waso mbede dum do kadi mbede jillondira horam e neddo goddo sabu Allah wadani dum do walla dum do ko Allah wadani ko kanyum wana min ko Allah wadnimi ko wadnimi ko tan wadde ala kalta do en mi jangi qur'ana walla wadi ni sa jangi qur'ana holmo janganda bo min janganda walla janganda horema ey e charno malike alandi hala kalo joni ko no kanandirta ko ano jidda wiide ko ala wi'a nelaado sallallahu alaihi wasallam batte wi min mi anda ko jogori wadede am wadde neddo fu yo wodje hore mun ala ana non woni maana aya qur'an o sa jabi kay pamodiren wana dum woni maana aya qur'an o halnude juldo fergitere mudun na dum fotani wonde badde an ko kalta ko dum wadde goto fu yo debbita dum non wonanta yimbe pewal hol ko addani galdo dingral sosede wiede ngallo dingral ko at-tariqatu tijaniyya tahta al-mijhar halko on tahta al-mijhar saari min namni ma maana tahta al-mijhar sa andi ko on tahta al-mijhar wadde nenon afa man wonde wana wonde fu yo waje hore mun so tawi ko yo waje hore mun holno dingral ngal wirete at-tariqatu tijaniyya tahta al-mijhar metak tahta al-mijhar le so woni tahta al-mijhar kay wadde yimbe be wojaka ko e munen woni wojedo hore mun tigi ko juldo bande yide dum ene e lawol majjere ngartira dum ko hore ma gojeda parce que juldo ko hore mala holko addan en wiide non ko nelaado men sallallahu alaihi wasallam wi al-mu'minuna walla al-muslimuna fi tawaduduhum walla fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'adufihim kama sadid al-jasad al-wahid idha istaka minhu udwun tada'a ala wasa'il al-jasad bil-humma was-sahr mathal al-mu'minina ay yoru yidondirde julbe gogdimbe Allah anani de way kono bandu woturni ay way ko bandu woturni idha staka minhu udwun so tawi hen tergal maana wullitima ko wayno hore musi walla adani do felewere bandu fu wula ay tawi non felewere de wonten ko jungo wana bandu fu wula musa non ka andundi bom holdo musa lo walla nyire wotere tan musa do hore musa bandu fu wula wi'e jaw tawi non ko nyire wotere de tan dum non woni ko min nelar sallallahu alaihi wasallam rokki misal e der hadisaji garde der sihahul kutub jonno so tawi fiya ko o woniri hono dani holno alon darato da biya wonde neddo yo wodi hore mun kalanaado yo iwe majjere so wiyamo yo bata dum haale yo neddo wodi hore mun holno dum famirte cerno gandal ngal biima mi gal ko an woni mo jogaki dum mami holle dum ha leera beden prepare ko kalda ko mi jaabima dum mami holle ha leera ko kalamaami ko ey anani do haala luuro niri anandi e qur'aana kono hol hen ko jettata hadis nani o luurde qur'aana ay qur'aana hol hen ko jettata
gandal ma an anende ko ƴettude dum do qura dum do hadisaaji di haalaaba ko nodi potiri parce que won windan be ba biima dum do fu c'est sahih en selli ko dum woni gandal ma an tay gandal ma ala ala sedde hey an ko adda fu a nyaamat kudoli fu ka cuboto do hey ko nyaamate ko nyaangata yaamata fu rendinat anani saño e dum do kadi gawri no kadi e gawri ciotandi fu rendi for hema wana neddo goddo kay non won sedobe haalu men anandi yewa ko poti jettude ko etta dum anandi e jangde ana anda dum jogira ko andube ma ko kali fu ko do hen kettida kasi en gona goto ey min be jogi dum do analyse wana no cikirtani en yida jangde ey la formation mo kemmi o e mo kebda wana goto ey mami holle dum haalaba c'est tout do ko eden yewta ko min ga ko bindano mi windi ko madano mi wadi so mi yaltini dum ma andu ko kalantuma ko ko reyel parce que mami refto dum isaaji di gaddumi di fo ko chellinaadi kala de bi mami hadith ardi e qur'an asubi maqari mo ko contradiction nan don go tanaqud nan don ha gasse anande hadith o ko chellinaado qur'an kama wa wiide hadith rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngon gasra hadith o ko chellinaado hadith non wa selline non wa sellinete wana hadis ne wawi sellinede ne wawi wasa sellinede en jogi sellinobe ne wadi gibe cendinaani ko yimbe tan wi rebe ko dum ko andube gasi sa sarat la ne Allah halata ne be tawaka do ne nelada Allah sallallahu alaihi wasallam ne be ngala do ko kambe cellini kambe dum ne kambe pewnata kambe onyata kambe onchata ko dum woni ko woni diini men hande o sa anda dum jangoy dum ganda dum ey ganda kadi ko aduno haalata anande qur'an o ko aduno haalata sunna o ko be donki yettaade qur'an o ko sunna o dum do kadi won ko buri hen hewde wonno natiri no fori hadisaaji poti aduna he no fori nelaade Allah haali e aduna e yaati hadisa do wadum jabaade e bo min son fergitima ko Allah nyaawata mi wala so mi fergitima ko Allah nyaawata mi ey sada haala kalta ko ko leeri ey aada en do garda ko wiiri ada libami ener yimbe awawa o tampin horema ala fot ndewta mbada dum wan ey or halnam do en haala luuji di ganda fayito faati gaana no yimbe be ki waddi ni en biyan jiiba haala haado haala hay dar jiiba ken be dandi ko kalammi mi yaltata si je jamais no gnulo gonme do mun ko ey njidda wiide ada way andu ko jinmi wiide ka Allah walla ka holdum neddo wawa andu ko yidi neddo yidi wiide so wana ko wi ada way analyse de biya neddo yidi wiide ko dum do dum kay nun wasde nun do ko don haadi kol neddo wiirata jidda wiide ko dum wona gonga dum neddo wiirata non jidda wiide gonda ko wadde interpréter gonda ko tafsirde ande ko jinmi wiide ada way tafsirde ko jinmi wiide te mi wiyani ada charga hen yende jinde bada dum tafsir charno malik ay ko biida ala jofono yimbe ay o ko aya o won gede gonde aya o taw wana gede didi nandude gede didi ciertude ne aya o ul ma kuntu bid'an min ar-rusul ha wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ay dum do ko maana mun tan cerido ay maana mudun nako hollata ko aywa in attabi'u illa ma yuha ilayya dum nakadi ko maana mun bangi sa wi joni ala jofi matan aya o joni jon non aya o en wadi gede didi de ganduda ko de different han holno neddo famirta dum wana non kadi ha joni nya fulade charno malik ay gede godde nan ton sala hala madama ko gede de ko de certude a labbinata ha laba e min nan kadi ni ko an ardiri am dani biida wonde aywa mi yettinani aya o kollum ke ko amono mo yettinani ay mi ke ayo mi jangulum han jofum ul ma kuntu bid'a min ar-rusul ma adri ma yufalu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilay mi ke do ayo woni mahallu shahida ay an on beten la isa ngeto e dispensaire suko nawmo ala tanaqud ko an gudum faamani ko halte ko parce que saydu nur wuri ko ciagal hala de neladon gasi ha gasi nelado guddi damal dendangal ko harano gasi day jonon wana aduno nan doga ko dartido o dartay anani sa wi mi addane sayku mar ko haali dum do mi addani ma dum dow dum kay ko dum gadim wadde kono namdida namdal mbida kanko ko haali ko
wana biida ko haali ko arende hol non dañirto dum do eske dum mi halna dum nas nas kay ko hala makka ka hala makko ka woni nas anani hala ka halika ene wa windede so windama wonata ko nas woni bindol ene wa wattede bindol kono ko hala o haali ey satan document so document non ko haali ko anande ene leeri woni ne leeri ko so tay ko gonga min nani so tay ko fenande min nani kadi mbede wuri dum min nani ana nani ko haali ko joni non biida mi mi addane dalilu dalilu o anande so tay min dutorda ko nelato dum ko dans le passé ko be ko benni wiete ko histoire histoire ko ko benni c'est le récit des événements du passé mais nous sommes dans le présent actuellement parce que mon cadre don wuri o mon do yene do noxo do jonon sa wi kam mi addane dalilu holko addantu ma dalilu kay mbami hokkude ma tan ko huule ko ne yerondire anande e ko haali ko ene wawi wonde ene wawi wonde parce que nelado haali e hadith bara no neddo mayrata so mayi ko neddo haaldate ko ruuhu makko haaldate anande wiye yaltu e bandu he ngaraado anande amin nawhuma to Allah dalilu diodo dalilu wawa diodo joni non so tawi nantoronda ko dalilu ko dum woni dalilo dum ko benni gilo gilo saydu no suwa jibinete gilo kanko kaldo suwa jibinete wadde enen hol sen namdi wadde sa wi and addu daliluma ara halda yam joni wi add daliluma mbaami tan ruttaade ko huunde ko nandi e ko kalta ko wonde ne wawi wonde ene wawi wonde kay parce que dum do bar haali dum wana bar haali dum biira ko ruuhum odo ruuhuma an an mayo yeltu anande bandundu wiya dum do way kono toddere ni tebbito anande tebbitonde ni no wadere ni yalta dum ko say ko juldo so tabi ko kefero anande ruuhu o sarfo bandu ndu malaiko ara do fa dum anande e dum do kadi o mayra kaade ki dum do nela do Allah sa sami hoore mum wiya ko dum do kadi ko may dum der mi satti wala kila supporter dum do de douleur dum don comment tu peux expliquer ça wala ti halte do ko juldo anani te ka ben kaadi to en bi nela do de mayra de anande il a souffert pourtant yimbe ne jabi dum il a souffert pourquoi moni juldo kay faran wadde souffert parce que hadith o wi ko o faran wadde souffrir kon hadith nan toni wi wonde nelado e dum do kadi hala mu ruji nan toni mbayno leedi bi nelado souffri mayde makko dum do o mu wi dum do inna sakratul maytu yan dum do nanan dum est ce dum yaade hadith bara o kala kay fori ko mayde ko bubol dum do kadi ni wiibi facile malaiko ara do ofir ruugo mu sese kono wana kay hadith biido wonde nelado dum do kadi mayi kone ene lefta et cetera dum kay en gandi dum don hala kono non est ce dum do wadanta naqul ko on naqul fodda halde ko dum kay buri hawnata yo ko yimbe dido kaldami muhammadu salih anande alfuti sal ay non wi dum hore mum ko dum wadi e profil mum dum kaldami do beden halde makko do o do gondo les pullu futo ari jaggimu jaggi dum do makko jaggi no wiyatano kadi numéro makko jaab nangi ojo mo jaabi mi o fitugo min jaggi ojo mum njaggumi pullo fuuta o 027 njaabi mi dum anande kanyum ene nangi numéro do gondo ko ni halaka arde kadi wonko min kalanno ko hadith ngaddumi biida wonde mi gongdinani hadith so mi gongdinani hadith be dallino ro hadith ngaddumi hadith bara parce que hadith bara o ko halata ko nani qur'ana kadi o mon hala dum do ko nela dalla sal sam hol ko hali hen wadde hol ko takkata mi ada wiya dum do jidda wiide hol dum yidde ada wawi andude ko jimmi min dum ce n'est pas correct sa mi fargiti mi ko Allah nyaawata ciaro malik alandi wattu hakkel do feew nyaafoda de an ayi do kadi kebbitira biida biim ko garmi ko libdema ko e der yimbe yaama rewna ko e der yimbe kala ko sa hali hunde der yimbe a wi ada wada defendre ko ganda ko qur'an riwti ko sunna nelado riwti min mi wana nyaawoma ay ana ko nyaawore dum ko Allah nyaawata kono non halde ayaji qur'ana labbina ko Allah yamiri e ko nelado sallallahu alaihi wasallam yamiri dum wana nyaawde neddo mata anda ko woni nyaawde neddo Allahu akbar nyaawore ko Allah subhanahu wa ta'ala nyaawata kono amma ko yamiri ko e ko haadi ko dum waddima e der hakkunde meden na kaalondiren dum mata jangana e qur'an do Allah subhanahu wa ta'ala wi
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا كانوا يعتدون ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا الله أكبر لبئس ما كانوا يفعلون جنب ولو آية ما سأري بيرتنا كما ولو آية كاغاندو جوني كدي غينا كالا اي اودو اوجو بدايه ماكو كو كالاكو سو اي جوكي ديمو مي هيدي دو بدايه دو تان حابي كام ني بوم هونو غار ديلتاي كادو حال غو بي ياكو وند مي وانا مي نياواتوما تي ان غاردا كادي كو نياوتي سو تاي كو دو ان غاردا كو نياوتي وند كو ويا كو ان سيلاني باي وند ندو يو وجه هوري بو دوم لو كو دوم وني وات كادي مبي دا غار مي كو ليب ديما اندر ييمبي هول كو ليبام مامي مي دو اي ليب ديما ike garme ko haldude Allah ene fu dutto den aano e mino e hedinobe pop bawo dutto den deftere Allah sunna nalado la Allah e Allah walla Allah fa wadde den non en jafodiri do wata wontude goddum sabu no jiru maami ni no gonda halirde ni way kono aana yitima hore maada afataani haldede ko en ruttinma e deftere Allah ko en ruttinma e sunna nalado min non ko sabu Allah jaruno mi hen e tanjum e wonde heddibe do be fof ene fu mbaawi ruttade e sawab fa ara ri jona wi wonde garmi min mi nyaawata ma go goddo kongol gol fataani wonde hakkunde julbe didi immel mon kadi biida wonde ko hakkunde yimbe garmi ko libbe ma firti ko aano aan fataani haaldeede kala ko ganduda en ruttinma e sawab dum firti a libama yalla wallu yalla faabo jafoda kam mi jafodi ma sabbi Allah ber nyaagi ma sabbi Allah jafoda kam sabbi Allah ay oro woni o jo men takkito pour wata dum wontude goddum min midi yitma midi horsinma ka netlam kadi eden en boydi en gowodiri en gandondiri hayso tawi en jidaani berde de kadi gondi wa jazakallahu anna kullu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh min mi haldane ma won mo kaldan mi parce que kadim halde yam so neddo halde yam beri jogi droit jabaade so neddo halde yam beri jogi droit jabaade awaa jaggude mi min ala do ndewata so beri halde neddo neddo halde yam beri fuddum jabaade e der dental ey ko haldude mi e yam ko dum wadi mi jabaade mo anani kono so tawi mi neddo haldane yam anande ma woni mbi ngari yidi halde halama he mbi jigi needi no foti wadde mbi jigi halde halama he won ko mi faamani hen mi namdoma min mi namdo fami gayna njaboda sa jaabi ma wiima wanani paamir mi min huunde fo ne jigi needi no yarata c'est clair voilà min wanani min halde neddo ko yimbe kalde yam en kalde yam annane ko an halde yam hay gormi haldani min ko kalanomi ko mi haali dum wona mi holli dum sa ari ada wi ada bonna min ko kalanomi ada firta dum ko anande ko dum don woni halaka kadi ko biiman ko Allah nyaawata mi ko gonga an wona Allah nyaawarma bandiraabe hol nyaawomo dum kay awad armi tun non e aduna hay nelaade Allah ko dalla nyaawata dum saka dum kay dan neddo wadum itudi o tampino hore ma sa mawni kinima Allah nyaawarma halnam goddum kay wona ko wona dum dum gara janga go ayje goran tan andani gore kala ko woni ko bani israeel hanata min ko bani israeel lu'ina ko bani israeel halata anani bani israeel en ngodi de min wona mi wodani min ko gaga afrika ngoni mi tayndiraba mi jaatiraba mi jaltube gangoni jo non pourquoi ada nyaawi rami min ko bani israeel ko mbada adani kay dum wana non dal wala qur'ana fu awa jettu dum sa jetti jopo Allah jofiko bani israeel mi wana bani israeel be nanto jogi dini mum en bi ko israeel nabe doni min hol ko nawra mi ton nawton hore ma ngone ya bani israeel mbasa adude mi ga bi allahu akbar kay sala dum hal gonga taw da Allah kalduda wana nelada Allah kalduda ko hore ma e yide mawninde hore ma e gundi ka wana gonga wala oto wi wonde anande mi wi mimi oto mi dallino qur'ana wala dum da jiba halaka ay oto wi ada jaggatan e halatan hale mbi ada etti hen kettel ada wi ada devier ada ogna halaka da fandum bangi goddo halam kaani leeri ko kalami ko c'est très clair anani ngandirta tan ko do gonda do ka donkudo yaade ko a chaque fois so mi haali yewa do nanja musel anande huunde do ada fota jaggude paya hen ngoppa ko yimbe kalanno ko dum yahata do
wala fof ndewata ha jaha e ɗum ɗon eɗen gaɗe ay so tawi en ƴetti sujet eɗen kaala ɗum haala sujet o haal anande mawdu mo yimɓe kaalato kaaɗa ɗon kono wona no lellirtumi konguelde konguelam beele ma dañi hen musel musel ngel sa dañi ɗum mbiyaɗa ooña haala kaɗa faana toon ɗum ɗon ko neɗɗo mo anda ko haalata haala ko yimɓe kaala ko mawdu o mawdu mo kaalten o koko faati anande ma kuntu bida an min arrusuli ma adri ma yufalu bi wala bikum ko ɗum ɗo woni ko jopimi ko jinmi haalde anani ɗum ɗo a wawa wiide anande so tawi nelaɗo Allah sallam nani ɗum ha nani kaɗo haala ɗum neni nani kaɗo haala holno waɗata min de mbiɗa foti waƴede hooram sahabaɓe foof anande aliyin ben aba talib en anande ene kaala haala yenande e dayer sa ruttima e hadis baara o ko ɗum tawata anande mami addane hadis o janga ɗum gaddoyamo e arabere anande joƴƴinamo ɗo sa joƴƴinimo ɗo ma andu kamɓe foof kamɓe sahabaɓe ɓe foof aɓe kulno aɓe goƴa koye mabɓe sahabaɓe ɓe goƴa tan koye mumen voilà joni noon an ko kalmi ko kalta aɗa wiya aɗa nanga ɗo ko sahabaɓe waƴaɓe hoore men mumen ɓe anande ko ɓen jedduɗa tawa tinani ne wawi taw ka tinɗo walla taw mbiɗɗa ko aɗa ooña haala ka aɗa fan ɗum bangi goɗɗo mami addani hadis o joni haala ka gaddumi ka nani hadisaji nan ɗo mbiɗami dallinorta ko hadisaji wona gonga c'est pas vrai ehe ko haala mo woni ka famani mbeɗen addi ɗo hadisaji nan ɗo ɗi mbindi koye frasiére sa yiɗi gaddoyaɗi arab e jangga toon par ce que ɗum ɗon ganduɗa d'après ɗum ɗo a hani ummorade e hani l'esclave affranchi mo gandanɗa hoorema ko maccuɗo affranchi woni ɗum ɗo kadi dimɗinaɗo par Ousmane Ben Affan mo Ousmane Ben Affan radiallahu anhu rimɗini o wi kanko esclave o awa wiɗ ɗum wona hadis quant on évoqué la tombe nde min ɗum ɗo kaali ko haala faate ɗum ɗo yenande devant Ousmane yeeso Ousmane anande il pleurait o wonay woyde au point de mouiller sa barbe hawo leppina waare makko une fois quelqu'un lui dit goto e sahaji anande neɗɗo wimo quand on parle de paradis so tawi aljanna haalama e de l'enfer e jeyngol ti ne pleure pas a woyata mais dès qu'on évoque anande kala nde yimɓe ɗum ɗo kadi toɗɗi walla inni la tombe woni yenande ti te met à pleurer gona de la sorte gona e woyirdini wona heeɗimi ka ɗo haala Ousmane Ben Affan jaabi holko jaabi Ousmane Ben Affan radiallahu anhu di wi c'est parce que waɗi noon j'ai entendu mi nani le messager d'Allah dire wiide la tombe constitue la première étape de la vie future wonde yenande woni heɗɗawo gurdam heɗɗawo o woni la première woni ko ardi étape woni ɗum ɗo kadi tolno de la ɗum ɗo de la vie future ko fate ɗum ɗo gurdam caggal mayde ɗum woni vie future si l'on franchit cette tombe so tawi anande a tacci no wiyatano kadi ɗum ɗo kadi ndeɗo yenande avec succès firti ko aɗa ɗum ɗo a dañi fartange anande taccude anande ngalɗo daawal firti ko ɗum ɗo a andi ka malaɗo anande e ngalɗo daawal ɗo yenande ɗo o wi les autres anande seront plus ɗum ɗo facile ko heddi ko ɓuri weɓde e si loni échoue so tawi a ɗum nini hen no wiyatano kadi a waɗani ɗum ɗo kadi ɗum ɗo a dañani fartange o wi le reste sera plus dur ko heddi ko ɗum ɗo ɓura sattude Ousmane Affan wuuro Affan koko huuliɗo woƴaɗo ko hoore mum anani o wi le messager de Dieu sallallahu alayhi wa sallam a dit aussi wi kadi je n'ai pas vu un spectacle mi yiyani anande paddol ande plus affreux que la tombe ɓurgol hulɓinade no wiyatano kadi ɗum ɗo kadi yenande gurdam yenande rapporté par Tirmise ko Tirmise ɗum ɗo habri oɗo ɗum ɗo hadis Ibn Maja ɗum ɗo habrimo anande e déclaré bon o nangira ko hadis ɗum ɗo kadi celluɗo Albani sellinimo dans Sahih Jamia hade hadis baara mo janggani miɓe o arde ɗo ko mbiɗa ɗo
nelaado ne huli yanande sino nanu dum usman nanata dum sakane hala ka do hala no usman bin affar nanata dum ka don hala bara namdi do namduri ko anda namdi ko wayra usman habrimo ko nelaado allah hali jonon ko biira do nelaado ne huli yanande de anani usman ne huli yanande de bara hokkama dum do yanande no way jonon ko biira do السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيرنا مرسو سلمي نام هيك عدي كيلو نيمر ما تلفون نندون شيرنا أحمد سو بانجي نيام نندون نيمر نندون هي حالا منكو كجوكي منام دي مامدو نام دي جيل ديزر تران ست اتريزر تران تين نام دي نندون كود جويد أسوا جيبا دي هين أجيبا دي do gonden ko 14h26 4 naate 14h27 eh joni mi neldima do ko puddino den haaldude ko nana YouTube ko ton wonata hala kara ar njoken golle jaabo namdam de do e namdi maami do mi addani ma hadisaaji di ganda hore ma awaawa yeddude di kadi ala fot de wara jedda di biida mi gongdani hadis eh mi jippina do on Usman bin Affan anande e haani a hedima o joji di do do gonden do 14h27 a hedima dum anande mi weddima dum gila 13h dum do 1 minute woni o jo batano 019 goddo o ko dum do 3h dum do 3:36 10h37 a hedima kono artani artande artat parce que dido o joji fop ay ko YouTube voilà biida ko andi ko kalta ko andar kay ko kalta ko e ko kalami ko jiida mbele ko an faami wala mi fa mani a hali ton tariqa to tijani ko ton min gori mi woni ton ma won duubi didi hande ara jipaki don ko bangeji goddi gonda mbi yima to dental shia en to anande ar won ton e bangeji goddi jono mi jippinanima don Ahmadou Sow nan don numero ma telephone nan don numeram telephone nan don gondi ko murtari an gonda ko Senegal ar njokken gollo na jaabo do namdam didi battane de nandimi de kolla kam sahabaabe be ana de mbela be ngoja koy mabbe wala be ngoja ki ha tenti Usman Affan wala hadith mo gaddum do non selli wala sellani dum kay ala kam ay sangara hen.